Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Faruk tek ko nyalde jabni nyalde on celli mi golleji. Inshallah en garan wadde video dabbo sedda won sakike men landino kabaru Play Store mo do wala ina golla. Inshallah en gada video do majjon e ko paman e bangal Play Store. Play Store ne den andi kanyum wonno kulle kanyum wonno jonkai lumo to gineji portable fu sotte. Amma won gineji di hebatake tonto. Ayyo inshallah amma kanyum wonno ko andude lumo go. Ayo hono o wi Play Store makko wala ina wada download, hono wala no wada télécharger français wiata dum de milam wala ina hooja kulle den. So yefa o soda fo be kokata. To joni hono wonno no o watta ko o famda e lumo goddum o landi. Dum le so Allah jabi fu inshallah en garan hollude mo laawol golgol andande o wada gol don inshallah no wawi dum forra e moyde Allah dum fata. Aya premier fu inshallah so joni woni warde maada Faruk Tech chawrda gadna men subscribe gadna men like gadda share so video on welima inshallah fa himbe wabbe do heba no wallitori inshallah en jaha fudden video premier fu awaran settings woni suudu ndudo mila o fami ko woni settings woni suudu ndudo sa fami settings fu anatan lemun ni sana tiri le settings don fungara piloda app notification kanyu woni nokko ngel do babongol sa yiri don ne fu nyoya do mudon daguni ayi one app ji pirti e di firtai jonna Play Store firtikin kanyu won do ayi Play Store anyo yando daguni sanyo iri Play Store hono ni fu gara do winda storage nyo ya do mudum hono ni sanyo iri ni fu wadinirte hono ni en ayi nokku ngel do woni ngel jungo nano ngel do ngarta nyoya sanyo irne fu be kollete khabar on bangal nyawdon ko woni e Play Store ka fu e moytan dum joni on banga settings ko wofondiri le Play Store to fu be diwan no yalta e Play Store ton fa wala se ngara nyoya okay sa dari do fu no wodi ko woni alhali okay no sanyo ido fu okay on andi nyoya do okay ayi dum furdi bindi gonno diga hudo heccoji di furdi joni sa wadi non ateligen fu ayaltan tan kota tonto Play Store ma ton pama Play Store ma o hey intiniken golleje makko kewdi warti donka ayaltan sa yaltiri ni fu ngara piloda Play Store ma do ata e mudon daguni godon no Play Store hono ni ya jati Play Store on sona fa boy ko heba o wara gan hedum joni kulle makko kese fu warti hono ko wodi no ton problem fu dilla inshallah ayi o taadan sedda ko wara gan joni o keso joni fu o nyaajata ko yotto inshallah so joni woni warde maada Faruk Tech channel amen o chawda gadna men subscribe gadna men like ina beedna men sembe wadde video ji kesi ayo jonka ni man fa Play udito so uditi ke nata da download ko ka download fu inshallah tiya modon enen tawda wakkati